Teren futa lillahi hajetoden to seren be hola be bur egunas. Teren futa lillahi hajetoden to seren be hola be bur egunas. Rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Eɗen ngari ɗo hande e Daka Cikitte adude hunde e mediaji garnoɗo ɗo e Daka he. Cikitte noon ko e yirlaɓe ɗon Seydil Hadji Mouhammad Saïd radiyallahu ta'ala anhu yi aduna nena makko ko ɗon jeeya mama hawli. Eɗen ngari ɗo noon hande ɗo Daka Ceerno Ahmad Samba Cikitte rahmatullahi alayhi hande taweteɗo noon ko ɓiyi ko khalifa makko Ceerno Mouhamadou Siraji mo Ceerno Ahmad Samba wondude ɓe miñiraɓe makko Sharif Mouhamadou Moukhtar e Ceerno Mouhamadou Mansour e Ceerno Cheikh e Ceerno Taha. Eɗen ngari ɗo noon e Ceerno Habib alaga Ceerno Ahmad Samba e Ceerno Mouhammad Saïdou ɗum woni ko adduɗo mediaji fof hande yidde humpitade ɗum e ɗemgal khalifa makko Ceerno Mouhamadou Siraji e miñiraɓe muɗum. Bismillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Minen fof so wiyama Ceerno Ahmad Samba wiyama yirlaɓe jawalde ha yawalde. So wiyama Ceerno Ahmad Samba wiyama Mame Abdoul Cikitte. So wiyama Ceerno Ahmad Samba wiyama Ceerno Alhaji Mamadou Saïdou radiyallahu ta'ala anhu. On noon so wiyama enen fof wonɓe ɗo ɓe enen arɓe ɗo ɓe fof ko en ɓesgu Alhaji Mamadou Saïdou ko en ɓesgu Ceerno Ahmad Samba ko en ɓesgu Mame Abdoul Cikitte. Minen noon emin duwani on emin gandi pulagu dañi sens ko gila Allah feññini on. Hande pulagu nanama e aduna he fof yo Allah jokkan on moƴƴere nde goto mon foɗo dariɗo yo Allah ɓamtu ɗum ɗon ha dow kadi ɓeydana ɗum ɓeydana leñol ngol ɓeydana tagore Allah nde fof ɓeydana l'islam e tijaniya e julɓe fof. Eyyi Ceerno Ahmad Samba noon ne saɗi haalde kadi omo weeɓi haalde ko makko koye bowol woni kono noon ne saɗi haalde. Eyyi ne wawi ko taw kalami ko onon heeɗi ɓe ni ɓuurimi ɗum andude. Eyyi kono noon ɓayde on ɗacce juuɗam yama duwawuji mon jaabe e am Allah renami. Eyyi alhamdulillahi rabbil alamin. Ceerno Ahmad Samba omo jotidiri e Ceerno Alhaji Mamadou Saïdou radiyallahu ta'ala anhu ko ɗum ganduɗa en heccimo hitande. Andi kam gonɗo almudu gila jibinaka ɗum weeɓani haalde e radio badde on banggue woppat ɗum saabu kala hen hunde somi rewi ɗum ene wona eruji ɗiɗi te ko cohluɗon ɗo ko on ngala on temps. Eyyi ɗum noon mi haala tan fodde gurdam makko e Ceerno Alhaji Mamadou Saïdou fodde ko gandumi hen ko. Eyyi alhamdulillahi rabbil alamina o ari ɗo kanko Ceerno Ahmad Samba ko 1940 o naati ɗo tawi Madina ne yaara heddi duuɓi 5 35 Madina fuɗɗi mal 36 mbiyoton onon journaliste minen no min mbi ko 35 onon mbiɗon 36 min jaɓani on ɓayde oɗon kaala ceerno en ni deƴƴi wadde woodi. Eyyi 40 Ceerno Ahmad Samba ɗo hata duuɓi nogas timmani. Eyyi kono noon somi wi min naata on domaine tan kalanmi ko nde woni almudo ko heccimo ko wadde mi naatani on domaine. Kono noon 40 o ari ɗo 45 Ceerno men Ceerno Alhaji Mamadou Saïdou radiyallahu ta'ala anhu ari Matam. Ombo woni almudo kanko Ceerno Ahmad Samba ombo wondi ɗon e Ceerno Oumar Diallo en kala gonɗo ɗo e Madina ene andi Ceerno Oumar Diallo jangini ɓesgu ceerno wonguɗo ngu fof ko heewi hen kanko jangini ɗumen kanko Ceerno Oumar Diallo nden koɓe sukaɓe e Ceerno Ahmad Samba en Ceerno Abdoul Fadimata ma Allah Abdoul Togsel ma Allah Abdoul Racine en nden ene goni ɗon. Ceerno men Ceerno Ahmadou Sall messo mo ɓi messata ɗeɗo balɗe o ɓen fof nden eɓe goni Matam ɗo alluji ɗe ko goɗɗoyɗe eɓe gonɗo eɓe janga eɓe jeeyi ha eɓe gayni Qur'ana wone mabɓe ne puɗɗi ɓarde wone mabɓe ɓarani. Ceerno Ahmad Samba ceerum ko Ceerno Fawura ko Mame Abdoul woni ceerum watti ɗum e juuɗe Ceerno Fawura woni ene jogui duɗal manggal ene hurjoyi e Matam ene jokka toon e Ceerno Ahmadou to Wuro Sidi on woni ko ɗon e Matam ko almudo Alhaji Mamadou Saïdou jooliɗo e muɗum ombo jokka e muɗum ɗon kaɓirɗe Qur'ana. Ceerno men Ceerno Alhaji Mamadou Saïdou radiyallahu ta'ala anhu ari ɗon ɓe mbi jehen ƴeewoyen ceernajo janganemo Qur'ana ƴeewen ɗo tolni e Qur'ana tawi noon o yino ceerno kono aɗa andi sanɗa ene saaha ne wona sanɗa tan
ɓe ngari ɓe mbiyaɗo yo messan ceerno fof hula ɓe mbi ceerno Ahmad Samba yo messu ceerno Ahmad Samba jannganimo Qur'ana ha o gayni o wi mbaɗani almuɓe ɓe laawol yo ngar ceerno men ceerno Ahmad Saydou radiyallahu ta'ala anhu ɓe mbaɗana laawol haɓe jetti nden ɓe jettima mbo kanko ceerno men ceerno Ahmad Saydou radiyallahu ta'ala anhu anani o wi ɓe holi onon holko ƴeewaton ɓe mbi minen ko momin nani ko ceerno fof min ƴeewata koto ceernago mum tolni kanko ceerno Ahmad Samba haalata ceerno Ahmad Saydou jali wi aha o wi oɗon gonde salligaji ɓe mbiye min gondi minen kay ɗum jeehi womin gondede salligaji ono ko manangon laawol ngol joɗɗe ceerno Ahmad Saydou wonno Allah newnimo ko jiknaɗo mabɓe kanko o haalata ko salete ko haali fof jaɓete anani nden o wi ɓe joɗɗe oɗon nanga laawol ngol tan ɓe jooɗi haade mabɓe nangude laawol ngol o wi ceerno Ahmad Samba an holi an taw wonno ko on jangi on waɗi fof o wi min mbiyetemi ko Ahmadou Samba o wi to jeeɗa o wi cikkitte o wi hol jibinɗoma noon o wi Samba Oumar o wi an ka denɗam ɓi ka on o wi ceerno Abdouracine anne no holi an o wi min komi Abdoul Fadimata o wi o haala bam makko kono noon Allah wurtima ko haaldi yummakko o wi an ka ɓi nenam ceerno Oumar Diallo en kamɓe ceerno wonnoɓe ɗon ɓe fof koɓe joyo o namdiɓe goto mabɓe fof haali anani o wi alhamdulillahi rabbil alamina ngari so ɗon nanga laawol ngol ɓayɗo ɗon gonde salligaji o rokkiɓe laawol ngol ha o gayni a faami o wiɓe mi waɗi on khalifaɓe neɗɗo kam hewno waɗede ko muqaddam kono kamɓe ɗon o waɗiɓe kamɓe joyoɓe fof khalifaɓe o gayni o ƴetti buujoyi o rokkiɓe buujoyi nden noon 45 buujoyi nden wona buujoyiji amen hannde ɗi joni noon o rokkiɓe buujoyi ɓe jalti ɓe mbi ceerno Ahmad Samba hoko mbatten buujoyi ɗi o wi ceerno Ahmad Samba argay taw an argay alhamdulillahi rabbil alamina ceerno men ceerno Ahmad Saydou guila feeñi ko nelaɗo e aduna he o nelira ko neede tagode Allah nde o wi argay an o wi oto tolniɗa e Qur'ana o wi komi gaynuɗo Qur'ana heddi tan ko ceernam ɓarnami suwa ɓarudemi noon miɗon ɗo o wi aɗani ko jamirmami an o wi ala o wi subaka jangga tagande jamma jangga tagande ceerno men ceerno Ahmad Samba anani ƴetti ɗum kono noon mami yettoyo toon kono noon wona toon kalami o rokkiɓe buujoyi ɓe jeehi ɓe coodoyi buujoyi ɗi warga e suukara ha heewi ceerno Ahmad Samba wi kala neɗɗo matamnajo almudo gonɗo ɗo yo ar yara e warga he ɓe jeehi ɓe noddoyi almuɓe pop ngari jari warga o nde ɓe jari ceerno men ceerno Oumar Diallo yo Allah wele mbo o wi kala jarnoɗo hen ɓaari Qur'ana kala jarnoɗo hen woni tijjani yanke kala jarnoɗo hen woni almudo Alhaji Mamadou Saydou radiyallahu ta'ala no on ɗon warga ɗin ɗon buujoyi alhamdulillahi rabbil alamina ceerno men ceerno Alhaji Mamadou Saydou wimo aɗa jangga Qur'ana subaka tagande jamma jangga tagande o woori noon duuɓi ɗiɗi dande salɗi o ronki wattude wawde janggude o immi toon o ari ɗo henne Madina anani o yetti o haalani ɗum ceerno Alhaji Mamadou Saydou o wi joni ko subaka silke jamma silke o winomo ko tagande joni o wimo silke o wi ma dañ ittanowoma ɗum o yetti Wursogi ceerno men ceerno Fawura ɓarnimo wimo yo janggoy ɓuura sariya to ceerno men ceerno Abdourahmane Banaji yo Allah wele ɗum toon o woni omo jangga sariya a faami ceernajo goto ɗon onon Cheikh Oumar oɗon gandi on hay Sinthiou Bamambi andi e Banaji wondi ceernajo goto woni ɗon ɗo Sinthiou Bamambi ɗo on yeehi to ceerno Abdourahmane Banaji o wi a dañani almudo e ɗeɗo balɗe eyyi o wi a dañani almudo ɗeɗo balɗe o wi mi dañi almudde ene ari ɗon e jeeya Fouta ene wonde duɗal mum manggal nden omo jangguina ceerno Moustapha en kanko ceerno Ahmad Samba nden dañi suuraji kono noon cuwa ɓarde a faami joni noon o wi bo yo o wi onon koddi to wuuro mon to Sinthiou Bamambi to onon koddi toon ko toon o jippi o noddoyi ceerno Ahmad Samba omo haalde ceerno Ahmad Samba ronki nande ko haalata ko o wi a dañani jamirɗo mo Qur'ana ya janggu ha donkuɗa o ɓeydanma o wima ma dañ ittanowoma ɗum o wi wallahi ceernam o wi ko min woni ittowo ɗum o wi alhamdulillahi rabbil alamin Seydi Ba o manti Alhaji Mamadou Saydou radiyallahu ta'ala anhu ko jolinoɗo e mum hono yama tawa arno koye dande e haaɗi ɗon anani nde koye on ɗon ɓeydi qirrade Alhaji Mamadou Saydou o mutoyi ceerno Alhaji Mamadou Saydou gueeƴo o mutoyi nder to o yooli toon ha o subaka
o yaltani minen ka uji ko min jolton yo Allah yolmin to Allah jiba masaytu ha aduna o firto taw min jaltata minen besnguji amen ko iwe amen ko iwe julbe fof en ko mata ko yettude Allah tan e yettande on Allah e yettande Ceerno Siraji Allah ko haali ɗo ko heewi hen mi meeɗa ɗum nande min ke mataw jantami koye heɗotoɓe e wona ɓeydoɓe hen konngol ɗum noon fawtude hen konngol saka gonngol mi sikku on jaafotomi ɗum tan eyyi ko weltade tan e duwanade Ceerno Siraji nde Allah addantamo cellal kadi ne Allah ne andinimo ko heewi e Ceerno Ahmad Samba Allah ne andinimo ko heewi e Ceerno Alhaji Mamadou Saïd omo humpiti ɗum kadi kala ko haali hen minen wayta kono ñande hen min meeɗi ɗum heɗade ni ko haali ɗo ko heewi min ganda kono Ceerno Ahmad Saydou o min siddati zuhuri khafaw so tawi a wi aɗa haala Ceerno Ahmad Samba e Ceerno Alhaji Mamadou Saydou ko joguinoɗa e dalillaji fof majjirta saabu en feeñi ha ɓurti kala ko joguinoɗa e dalillaji majjirta ene jeeya tan eko famɗi e gueɗe makko ko wiyede Ceerno Alhaji Mamadou Saydou wi kala nde ari to makko almudo hewno ko so yettima ceerno mum ɓeyde kono kanko so almudo Ceerno Ahmad Samba so are makko heewi ko ustede eyyi ɗum buɗa andi hay Ceerno Tidiane ko ɗum waddanno e makko mbiɗa sikki volume o Ceerno mum Seydou gaynano ɗum hay Ceerno Tidiane so ari to Fuuta to min jiino ustannomo saabu wonto ene yetto yiiɗaɓe jaada sabu ne andi ɗum ɗo dose ni ɓurti ñaagotomo wadda e Ceerno Sarif en balle kam yo jooɗo ɗo wonto jahanmi mi ara nde wonde na wana warde dose makko o toon e ñaagomo haw jaɓa jooɗade eyyi ɗum noon eyyi min kuuɗi ko guila Ceerno Siraji rontude hen seeɗa kañum nene ƴette ɗi dose uji seeɗa min kuuli guila o rontani ɗum eyyi ko weltare tan eyyi assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh oɗon jerro oɗon jaafo aɗa andi ɗum ɗon alhamdulillahi rabbil alamina ceerno men Ceerno Ahmad Samba mi wima o ari ɗo ko 40 ɗum ɗo wuro ngo fera ko 35 wadde ko duuɓi 5 wuro ngo adimo ɗo wadde on kam koye fergo jeeya caggal ɗum ceerno nanguinimo lawol ngol hankadi o wawa wonde to o arani ga kala saha ko garo Ceerno Moustapha en nde o jangini ɗumen ha Ceerno Moustapha ko miñi ko denɗi ko ɓikkaw makko o jangini ɗum Qur'ana ha wawi so omo araga ceerno o addora ɗum so addori ɗum o wiya ɗum yo jangan Ceerno Alhaji Mamadou Saydou Qur'ana jangana ceerno men Ceerno Alhaji Mamadou Saydou Qur'ana Ceerno Alhaji Mamadou Saydou welto hen no feewi ha ñande gotol o ari ɗo Ceerno Alhaji Mamadou Saydou wi mo jinmi ko dokkami o wimi rokkima mbo mi heftata kono noon ko cukalel ɗaccu ha o heɓa hedde duuɓi 20 mi addamo o wiyay ko joni noon wadde mi nelima e jiknaɓe makko haade mi yiide mbo o wi o ko min woni jikna ɗum ko min rokkirta ɗum mi rokkirimo o wi ala kono bam makko kay ɓaydinan ɗon o wiyay bisimilla Allah waɗi Ceerno Alhaji Mamadou Saydou yi temps yeero bammu Ceerno Moustapha haalani ɗum o wi rokkirta on noon ko Ceerno Ahmad Samba o wi o jali kanko Ceerno Alhaji Mamadou Saydou o wi o winomi noon kay o wi ko on rokkirta Allah waɗi anani duuɓi makko 26 en ko hedde 62 Ceerno Ahmad Samba addimo ga o woni ɗo ha 64 o dañi duuɓi 20 min miɗa yaara duuɓi 6 Ceerno Ahmad Samba ƴetti rokkimi mbo wiyo min Alhaji Mamadou Saydou ni hoye min e makko gardi ɗo hen ɗo gonmi gila 64 ha 77 koye nder galle ceerno hen gonmi gorgol mawɗo nayimito Ceerno Tidiane wi kam mi waɗi oɗo hakkude Ceerno Habiba e Ceerno Bachirou mi wadde minen tato jiidi yummay ba ko ɗon nannami alhamdulillahi rabbil alamin Ceerno Alhaji Mamadou Saydou korsa mo horsini Ceerno Ahmad Samba o nangiri ɗum Ceerno Moustapha kala ɗo jooɗi o yiɗi ko yo janggam mbo Qur'ana o mo siftora asli o woori noon ɓe goori noon ha ceerno men Ceerno Alhaji Mamadou Saydou rutti ceerno men Ceerno Tidiane yaɓɓi ko fele Ceerno Alhaji Mamadou Saydou radiyallahu taala anhu ha tengti 100% ɓeydani ustani kono nangi ɗum juuɗe mum 100 kala ko Alhaji Mamadou Saydou nanguno Ceerno Tidiane woppani ɗum koko rewi hen ene nangi ɗum alhamdulillahi rabbil alamin ɗum waɗi o hesɗitini ko hakkude Ceerno Alhaji Mamadou Saydou e Ceerno Ahmad Samba ko o nangi Ceerno Moustapha juuɗe makko 100 joni noon Ceerno Moustapha jokki messi o e mawɓe men mi binmam Ceerno Alhaji Mamadou Saydou de duytoɓe jaari warga Ceerno Ahmad Sare Poolel en jaari warga o Allah waɗi ɗumen almuɓe waɗi ɗumen tijjaniyankoɓe waɗi ɗumen jottodiɓe Alhaji Mamadou Saydou
koɓe jannganoɓe ceerno Mama Saydou. Ceerno Mama Saydou watti ɓe hoore mum kala ɗo jooɗi yiɗi koɓe janngan ɗum waɗi so ari ɗo Daka wiya hay ceerno Ahmad Sade yo janngu ko mawɓe anani o ceerno Moussa ani jangira sabu ceerno Ahmad Samba anani ɓe omo horsini ɗumen sabu to rewde mumen to omo yi ene janngana mbo ɓuura ana ceerno meeɗa ronkude janngowo ɓuura ana kono noon o aadiji ɗi omo nangi hen juuɗe makko temedere kanko ceerno Mama Saydou. Ceerno Tidiane ari nangi hen ɓe goori noon ha hitande wotere ne yawti ɗo ceerno Moussa Allah newna ɗum lawol français yehi toon nden yehi toon kisa ceerno Tidiane dañi ɗanngal e nder nokkuji he nden yehi ceerno Ahmad Samba kala ɗo nani mbo tawoytumbo kanko ceerno men ceerno Tidiane ene ɗoftodira noon e ɓeɗo ceerno Sarif en e ceerno Ɗaha en e woɓɓe ɗoftodira e mumen ɓe ngari toon o tawi ceerno ene yaɓiri goto e ɓesgu muɗum mi wiyata ko kaari yo janngu ɓuura ana ceerno Ahmad Samba wi ceerno winama yo jooɗo ceerno wiya ceerno yecciti tawi ko ceerno Ahmad Samba wi noon enen gandi ceerno Ahmad Samba to ceerno Alaji Mama Saydou kala ko wi ɓe deƴƴat on ɗon jooɗi nden jooɗima ceerno Ahmad Samba wi ɗum ɗo ko liggeyana liggota ko ɓesgu ma liggota ko almuɓe to Ɗaha woni Ɗaha wiyana wimo janngu ceerno Ɗaha immi messi ceerno Tidiane watti ɗum e sunnaji ɗi ɗum waɗi gila ceerno men ceerno Ahmad Samba yehini omo nangite ceerno Ɗaha sabu ko ceerno Ahmad Samba wino mbo immo saɗa jannga ko ɗum fof janngoɓe ɗon ɓe fof ko ceerno Ahmad Samba ko janngata wona kamɓe janngata ko cikkitte janngata wona kamɓe janngata ko Mama Hawli janngata Mama Hawli Mamadou Ahmadou Gallo Ahmad Tougayi minen ko min ahlu Touga min mbiyete ahlu Touga woni Tougayi hel Tougayi koye ɓen Mama Hawli min hannde woni joom wuro cikkitte Mama Hawli hayso hannde artuno cikkitte so welama heɓat wuro ngo wona joom wuro eyyi wona to mbiyata noon Hawli penda ɓe paata jawɓe widim nden kam min nawtatanmo ko Bosoya nden o wontata ko Diawo kono ɗo baba makko ɗo Hawli ko Mamadou Ahmadou Gallo Ahmad Tougayi sa ari legal amen wiyete ko hel Tougayi ko ɗon jeeya min ko Samba Oumar Saydou Sira Demba Tougayi on ko bandam kono wona ɗum addimin ɗo koko adduno Bilali e nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam anani addi ɗum ɗon ko wonde maccuɗo wonde keɗiɗo jamirteɗo waɗa ko ɗum joƴini min ɗo min ɗaɓɓani askinde ko min jiide Alaji Mama Saydou min ɗaɓɓi ko wonde almuɓe makko hamin dontina ɓesguji amen hamin maya ha lahara jarlo jaafo ɗon so goppi kam tan mi andata paami allahumma salli ala sayyidina sallim rewani toon kono noon kanko Seydi Alaji Ali koko halfinnomo aduna o fof wimbo kalifa ma Allah woni hen ko haalata koye micro ji a faami ceerno men ceerno Alaji Mama Saydou nangi juuɗe mum temedere ceerno Ahmad Samba woodi ko nani ga anani immori koyɗe mum ko cikkitta ha yawti mbumba ene fayi Dakar ene ƴeewo e ceerno Alaji Mama Saydou radiyallahu ko maw abbina o jolni bo o yetti o wi ceerno Alaji Mama Saydou o yewtide mum mi haalta yewtere nde juuti o wi joni mbiɗa ñaaguima duwaw gooto min tane Allah gandidimo o wi holo on duwaw o wi min maaya juulami ko adi an nde mayata min yo Allah dandam wurde caggal ma hayso min ta ƴiɗi ceerno Alaji Mama Saydou wima aɗa andu mami artumin woni cukalel tokcel gona aɗa mballu o wi ha o mami artumin woni cukalel tokcel te kadi ko an wallatami ene gonmi cukalel nde kadi ko an wallittami amma mi haalanoye ma Allah hayso mi haalanoye anima ma andiro guite ma nde gontanmi cukalel nde tawi o jofanimbo o suusa wiide ceerno Ahmad Samba ko jaaɗo ɓayde wi ko yo maayi kañum o juula ɗum o suusa haalande ɗum hankkadi ko makko ko gasi o wi ɗum mami wontu cukalel woni ceerno men ceerno Tidiane nande o hawre ladial kanko ceerno Ahmad Samba ene woni Daka ɗo e nder ɓundu he Sarif o ɗo mbimi yo ya yiilomo ha ɗo woni kala ko wi ko ɗum mbiɗen so wi ko en nawmo Madina nawembo toon so wi ko en gaddumo ɓuuramo toon ubbomo toon kanko hen kanko ceerno Ahmad Samba ɓuuri jiide en waƴani men wona eɗen cuuɓo hen koko ceerno men ceerno Tidiane wi tan ceerno men ceerno Tidiane ñande nani haala ka ceerno men ceerno Abdoul Aziz yo Allah weele ɗum kañum darani toon nden téléphone aji mbayani ni kañum darani haw heeɓi nde o heeɓi nde o wi Daka o de ko janggo duwotan ɗen kono en duwimomo guila e joni wallintami ɗo tan jinmi ko dawren subaka kono ceerno Ahmad Samba alhaali mum en dartinta koto mum tan paaɗen ayi ko ceerno Alaji Mama Saydou winomo mami wonto cukalel mi arta ko
o yinno ko ceerno Mama Saydou juulamo hade mum yaade kam yo maayi kanko ni ceerno Mama Saydou artiri wonde cukalel juulimo ceerno Tidiani waɗi e makko geɗe tiɗɗe ɗe ngannduɗaa minen emin ceedoro min jiɗi kay kono wurdini yomin gurdunon min mayra noon e min ñaagui ɗum Allah omo waɗi amen duwaw noon ne wawi Allah seyɗani doga min Allah waɗa min almuɓe min guura hen hamin maaya alhamdulillahi rabbil alamina ceerno kala ko wimbo omo jaɓa kala ko haali ko ɗum o wi a faami nde ceerno yehi nde anani ko noddi dental ngal fo haw jooɗi o wi ceerno goto ceerno men ceerno Tidiani keddiɗo fof ko almuɗo jiɗɗo noon dañje anani ceerno Tidiani ne heewi siisuji te kañum alhamdulillahi rabbil alamina mawnumen fof o jooɗoto koye leydi woppa ɗumen siisuji ɗi kala barke Alaji Mama Saydou mo on ñaama kono almudagu noon goni almudagu ha aduna o firto ceerno Tidiani goto woni ceerno a faami Alaji Mama Saydou anani kañum e hoore mum watti hoore mum almudu makko ko adi nde yahata lomtinimo duuɓi nogas omo woni ɗo khalifa kanko ceerno Tidiani wonno ko jeyaɗo Allah omo moggini nder hay almuɓe kanko ɓuuri wonde almudo tawi waɗon ceerno Ahmad Samba ceerno Alaji Mama Saydou ko wimo ganda ko woni khalifa min e hooram alhamdulillah rabbil alamin wonko haalta ko allahumma salli ala sayyidina sallim no feewi ayno nangue way wulde wallahi kono ɓe ngala haydara ɓe gaccat haajuji mabɓe fof woni tan ko dental ngal tan woni ko immini hewɓe mabɓe ɗo gimmi ko Fuuta gimmi ko Dak teren Fuuta lillahi ha jettoɗen to seren ɓe hoolaɓe ɓuur e gunas teren Fuuta lillahi ha jettoɗen to seren ɓe hoolaɓe ɓuur e gunas